ko woni kadi ululu ma men ma ɗigi no wara homi no wema ça va aɗa ça va Abdoullah min nene ko noon Allah yettam jamba yewru taw wona naafi gagal taw wona hasidagal taw wona kotte d'accord ex ma woni on est là venez ici tu nous parles de quoi on tini babba yitam commune continent babba yitam babba amir ba yitam est ce que anda yitam min anda yitani hoorema jiyam babba yiti an tagi jewiɗa kam adi woni ɓoccode redan ane debbo ma kon serbe Hey. ni ngay wino couple mono jutta kaaji e ɓoccode pijjera hayso pijjini jutata holno foti tagnoɗama 3 sacs de maro 3 bouteilles barigal dowlin 3 jawdi joni ko tegal seeɗa mo se permet de me dire ouais mais tu sais non min nanani nana non ouais service c'est comme ex ululu assalamu alaikum ko tagi ululu serma wala natti yiddem peut-être aɗa boni needi on bonne mi wona bundu ne Ah. mi wona de glace aɗa fiya ɗo cuuray ma ɗacce munnas so neɗɗo yiɗa ɗum mbiya ko sukuni a redi ɗon ko ɗacci munnas ɗacce munnas tan gañi yiɗa ɗacci munnas kañum tan gañmi boy pourquoi sam kasɗi kuy mais mbino ridde sukuni kotte ɓole riddata sukuni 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 ñamade a wulani sukuni ci boy c'est la viande boy jun an accu ɗacci munnas urta e sunde suur fo suurki nday muɗum no an debbo ma o finani même les baleines sont mieux que elle woto mbaɗe kam jugé ferme ta gueule o tampiniɓe ɓe ko foti balɗe mbatta ɗacci munnas une semaine 5 jours dartin ɗum fi cuuray eyyi wattu wadde cuuray par ce que won ko ɗum ɗo ɗum kol ɗum jokko ɗum ɗo mbaɗanomi suggéré eyyi mais ça passe pas tu es grosse je suis loin de l'être tu prends tous les lits non plus t'es moche en plus tu te crois que tu es belle quand tu te mets deux eyyi joni wona mi nodduno Hey. jeekore juste une question vas-y ça arama seeɗa seero après là Hey. leyduma woni muusa Ah. affaire on loggo ene logga salo yaltude ko salto yaldude affaire du genre isar honɗum yehoɓe e leysan an mi famani affaire mbiyata o par ce que affaire woni toon ko so rendi ha heewi Hey. mawnat wiɗa so rendi mawnat o affaire no hulɓinide ko rafi holɓe heɓat waɓen ammi yo hatte mon sello an jogui probléme s'il vous plaît soɗon jogani kam solution balle ham alna ɗum solution maintenant mi ñaman ɓeyda hen ñam ɓeydu hen en kadi ɓeydo toon loggade ɗum de probléme ça c'est ton autre problème joni a wasat ñamde wala ñamat ala mi wasta ñamde a wasa ñamde vu que an kadi ñamata affaire o ne jooɗo jaɓani yaltude ko tagi affaire o jaɓani yaltude par ce que affaire o koko feeri ko feeri gaañi ko gañi kam mi alna ɗum solution walla bandiraɓe soɗon jogani kam solution ɓurulu hol solution jogandamo satal karité ko waɗa sarale quartier pour huude ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi Ki Allah mo walli mo tampa